ɓe so heddima tan e mumen golle ɗe ne mbawi juutde ne mbawi musde ko ɗum woni muujiba ko mbaɗanmi jumaji e jamaji e nder Sénégal ɗum noon mboɗo yetta hen Allah no feewi mboɗo yetta kadi Allah e no rokkiri kam tawtoreɗen hannde enen fof oɗo juma no gasiri ni ha julɗen ɗo hannde aljuma mboɗo ñaagui yo rokkam tawtoreɗen enen fof so juma ceerno Madani juma Cheikh Omarul Foutiyou Paris e jumaji goɗɗi goɗɗi puɗɗaɗi Allah rokke no ɗum fof jokkira pour gaynude noon golle mi addanimo hannde titre foncier juma o woni no bayi noon ko laamu luɓatma tan leydi kono hannde leydi ndi wattama e fondation o Madina dental ceerno dental Madina Gounass ɗum woni titre foncier o on jiɗmi fawde e junngo ceerno heddi ko fof ko ñagade tan duwaw fulasa haala makko ka haadi am namtinde fulasa haala makko ka wi ko omo yetta Allah omo yettanma Allah sabi omo andi anniya maɗa no fonno mawnude e ka ɗum maɗa e anniya maɗa no foti mawnude